weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni totta soto to Ngabou to Sehil Babi to taktake to Wula Yenje to Melga Mauritanie to Melga Mali to Jareɓe to Boutanda ko on takkusan juula ha to galle Oumar Abdoulaye Diallo to Ñomel ha to galle ceerno Amadou Tidiane Diallo to Melga Wuuro Jinneje ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ko Bombo kañum tigui wedda e asannoɓe kanŋe tawetenoɓe e nder région de Trizémour waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men to leydi Sénégal fedde witende féministe woni fedde rewɓe wiɓe kay haɓade haqqe rewɓe e nder leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde ɓe beltaki haydara kay e laamu kessugu Diomaye Faye e nder gouvernement mum saabu kay ɓe kolliri ɓe jiitaki hen koye mabɓe e nder nogas joyo ministre suɓaɓe ko nayo tan goni hen rewɓe eɓe jawi ɗum no fewi to leydi Mali yoga e leɗe tawateɗe nder Bamako lamorgo leydi ɗi caggal kay teskede caɗele courant e oɗo saaha joni ko coupiraji ndiyam tawate toon to leydi Burkina Faso toon ko fodde capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo mbasi pittali men e janggu seɓɓitiɓe mbaɗno tigui e nder camp militaire tawateɗo e nder nokku biyete nder camp wuuro witego Tori to leydi Cameroun ko sagata gorko mo duuɓi sappo e jeeɗiɗi kañuma yooɓi fittandu jinnaɗo mum debbo kedde Afrique ma en ketto roɓino musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Israël jen ha to leydi Royaume-Uni bisimilla moon e ketki hotodirte joni pren pacceren ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji laaɓade listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kami lasrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno Ahmad Tidiane Diallo ma a wi alhamdulillah ceerno Ahmad Tidiane Diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yo gay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron kono ne kadi mo seyɗani memi jano barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jewti hen ko yaaji ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto o tawete hande o tawete koto Paris lamorgo leydi France sayɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji bas makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Abdoulahi Diallo sa yiɗi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto Rosso e Dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko guiɗo makko miñi ko ene wiye ceerno Souleymane Diallo ene tawi ɗon Nouakchott on noon sa jokkodire makko ma heeb tonggode oɗona kanko ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene wiya moon Ramadan Moubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru Allah teddundu
neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗe musoje keeceje musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi eɗen goni e aletta nogas e jeetati e lewru korka hitande ujunnaji ɗiɗi hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nette ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no jayni mon heeweɗande on gila ko lewru korka dari faade oɗo saaha joni kala ko adi kabruji men eɗen bismo musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane o haalani en ko fati kay kene addanen ɓeydude timminde korka men ha no hannirta ni e oɗo saaha joni noon korka woni tigui koye cilsiltiri muɗum e oɗo saaha noon hakkillaji foof keedi kay koye muddo hoore ɗum noon ma en ketto ɓuure mudde hoore hono foti waɗirede e sowtola musidɗo men sehil men ceerno Ibrahima Saydou Kane. ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullah. ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en ñaganima foof Allah moƴƴere en ñaguima foof nde ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof sikki ala en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe hande noon jiɗɗen nawirade koko wiyete asakal muddu hoore. asakal muddu hoore ko sunna baɗɗiɗo walla mbiyan ko sunna tentuɗo e wonande joom galle taw kadi ko julɓe julɗo mo ganduɗa hoori ha korka muɗum maayi e o yaltina muddu hoore. yaltinde muddu hoore nde
ko lawƴude geɗe ɗe ganduɗa won geɗe neɗɗo ene waɗa e nder lewru korka tawa bonnani korka muɗum ka, kono noon ko geɗe ɗe ganduɗa perguitteɗe askal muddu hoore lawƴata ɗum ko ha laaɓa. kadi won konngol wi so tawi neɗɗo hoori ha gayni lewru ndu maayi korka ka ene jogui to yowoto dow ɗo tawa yettoyaki taw to foti yettoyade to. so tawi neɗɗo yaltinani asakal muddu hoore wonande on kattanɗo joguiɗo korka muɗum ɗo ko kakka ɗon yowoto. so tawi noon neɗɗo yaltini asakal muddu hoore o nde korka muɗum ka fuɗɗo yettoyade to foti yettoyade to, yo Allah yettinon en korkaji men to foti yettoyade to. o wi ɗum noon ko tugnade e konngol Ibnu Umar yo welede Allah wone makko. o wi farli nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam asakal muddu hoore wonandi lewru korka. o wi ko muudo e muudo nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko nguura noon ko ganduɗa ɗo gon nokku ɗo gonɗa ɗo ko ɓuuri wuurede ɗon ko ɗum woni ko yaltinte. o wi noon ne yaltina muddu asakal hoore ne waɗɗe jiyaɗo, ene waɗɗe dimo, ene waɗɗe gorko, ene waɗɗe debbo, ene waɗɗe cukalel, ene waɗɗe mawɗo, ene waɗɗe ƴoƴƴo, ene waɗɗe kangalo. sarɗi o tan taw ko julɗo wona kefero. ɓaade ko julɗo wona kefero ene waɗɗe makko yaltinde asakal muddu hoore. habri hadis o ko Nasa'iyu. mbiɗen noon deke ɓeeɗo fof asakal muddu hoore ene waɗɗe mumen ma en garo hen yeeso yaññade. ɗum noon so tawi neɗɗo hoori korka ha korka ka maayi yo tinno eto yaltinde asakal muddu hoore o. ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e ligseyɓe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. on jarama. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salam wa rahmatullahi seydi Kane, golle ma jooɗi peewi. ene mbiya tan yo Allah nurɗina gandal ngal hono ceerno men ceerno Amadou Tidiane Mamadou Siley Ba to Moderne ka heyɗi ha to galle Sama somo waɗi erago faade dendagal julɓe kala nde mbattata hakkillaji men no feewi e ittude muddo hoore ko ittude ɗum taw kadi koko ɓuuri yaccade. ɗum noon o holliri kadi yo yimɓe tinno yo mbattu hakkillaji men ittude ɗum kay ko adi julde, saabu kaya e ɗum sohla kamɓe waɗoɓe muddoji ɓe hokketeɓe muddoji ɓe saga yoga e mabɓe kadi ko miskineɓe so keeɓi ɗiɗon muddoji ma haaju men kumto hen enen mbawi kadi ittude hen kañum enne ko muddori. ɗum noon eɗen mbiya tan mbadda bandiraɓe tan e mbattu hakkillaji itta muddoji ɗi hano hannirta ni tawe kadi ɓe itta ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbasa fadde tan ha pumirgal walla ha ñande julde. habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ñande aljuma 5 lewru avril 2024 ndu gonɗen ɗum ko asannoɓe kanŋe e nder région de Tribo Zemoura sara Kerol to banggue rewo leydi Mauritanie kañumen mbaɗa bombardement woni tigui ko bombo uri dow ayna e mabɓe waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittadi men ɓen ɗiɗo mayɓe hen goto ne wiyeteno Sidi Wul Bebba Wul Ahmed Oubeyde goɗɗo wiyeteno ko Mohamed Yeddehi Wul Abdallahi kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe jeeyano koto wuuro wiyetego Wadanaga noon en tawe 45 kilométre hakkude muɗum e Nouakchott goskiji mabɓe kamɓe ɗiɗo kala noon goskiji ɗi gartirama to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko aseta hanki o ɓe juula to Juma Ibnu Abbas mo Nouakchott to ɓe mbara to noon ene tawe 60 kilométre hakkude muɗum e Zoyrat ha ɗo noon andaka tawa hol ayniɓe e mabɓe oɗon bombo kono tan bombo o uri ko dow woni ko wiyete bombardement aérien. nden mbi tan nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie ƴetti peeje ene peeje noon ko ɓeydude nden ka e kisal dendagal jeehe Nouakchott tawateɗe jeereji tawateɗi e nder Nouakchott woni jeehe Nouakchott ha julde nde kay wawa yarude hano hannirtani julde nde noon tijja tigui ko ñande talata walla alarba hakkude talata walla alarba ko ɗiɗo jalli ɗiɗi
tolla tejja kayim ko majji e nder hen hawrat tigi e julde korka ko peeje noon ɗe jagorgala leydi ndi kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamum ƴetti ɗeɗon peeje koye ndina mbadi noon hono secrétaire général jagorgal ngala hono biteɗo Mouhamed Mahfoud Ibrahim Ahmed o waɗi jilluji makko aljuma ɓennuɗo ɗo e nder jeehe to Nouakchott o yeehi kadi ha e nder ɗeɗo leyɗe to Nouakchott nord e to Nouakchott sud kala to jeehe ɓutaw ko toon jeehe ɓurɗe mawnude tawate e nder Nouakchott yitiri noon koye mbadi visite d' inspection ƴewde kay hono golle ɗe jaratni kanko secrétaire général o joddima to noon e autorité ji régional wondude militaire et sécuritaire wilayaji ɗiɗi ɗi limtuɗen ɗi kala woni Nouakchott banggue worgo e Nouakchott banggue rewo kala o erima kadi nde ɓe ƴettata peeje ɓe ɓeyde peeje kay ɓe ɓeyde tigui tekkinde nden ka e kisala ɗeɗon jeehe e oɗo saaha joni teska natirɗe jeehe ɗe e yaltirde mum e nder majje kala ne wiya dakkay ɓe noon taw ko dadiɓe woni policier ji taw ko arɓe tekkinde nden ka e kisala ɗum noon yidde mabɓe kay ko wadde sécurité jeehe ɗe ko adi julde e ñande julde ha e caggal julde kala beele kay yimɓeɓe ene mbawa tigui wadde ndugguji mumen hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kañum kadi woni hoorejo fedde union africaine o yettima to Kigali lamorgo leydi Rwanda aseta hanki jeegoma lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayimo toon noon nayimo toon noon ko kanko kay e yoga e hooreɓe leyɗe Afrique ko tawtoriyede kay anniversaire woni manditare wattorde duuɓi capanɗe tati génocide baɗanoɗo toon to Rwanda ɗum wanno ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi waɗano noon génocide o noon waɗano koye lignol witengol Tutsi en ene tawta ene tawi kadi ko lignol biteɗo Hutu en kañumen ene mbanno wargoji musɗi no fewi kala ñande jeeɗiɗi lewru avril noon woni ñalawma hande o to on ñalawma arti kala hitande ene siftore kaye oɗon génocide taw ko baɗano toon jaɓɓimo toon noon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani o tawi tigui nede jaɓɓade mom to bowal laaɗe diwoje ngal to bowal laaɗe diwoje ngal Kigali hono ministre des finances mo leydi Rwanda biyeteɗo docteur Ouzila Ndaki Jamana e ambassadrice joɗaniɗo leydi Mauritanie to Rwanda kadi jettum mbareka faala kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon o yahani goto omo yaadi toon e c'était timmude no fewi e nder ɓeɓe o yaadi hen tawi hen Moukhtar Wula Ndieye on ko ministre chargé de la présidence de la république wondude Mohamed Salem Wula Merzouga kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele wondude Khadijatou Mbareka on ko ambassadrice joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Rwanda tawi kadi ko kañum tawi noon jonde mum woni siège mum tawate koto Addis Abeba wondude Saleh Wula Dehmach on ko chargé de mission à la présidence de la république wondude Ta Wula Ahmed Mawloud on ko conseiller à la présidence de la république wondude Hassan Wula Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ko ɓeɗo woni ɓe hooreji ɗi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani waddi jillo muɗum toon to Kigali lamorgo leydi Rwanda ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aset accident musɗo waɗi e dow lawol bitengol yakare woni route de l'espoir accident o waɗi ko sara wuuro Boutelmita waɗi ɗon yimɓe tato wasɓe hen pittali men accident o ko aseta hanki jeegom lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi subaka accident o waɗi ko oto tokoso noon jolnunoɗo yimɓe tato umminoɗo to Nouakchott omo lutinoɗo to Nouakchott oto o noon oto o noon yeeɗi tigui koye baltol walla gaska mawka wonno ko sara goudron kamɓe tato jolnoɓe hen hay goto hen fuɗɗani nofuru koninkoɓe faabu noon e dandiɓe kala mbawi arde caggal nde constat waɗa goskiji ɗi ƴettama nawama tigui to morgo hôpital Hamed mo Boutel Mita ko dogdu fakkinde noon woni excès de vitesse kañum woni saabi oɗon accident kamɓe mayɓe hen ɓe noon eɗen mbiya tan nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna dendagal
sénégal dognoɓe otoji ɗe kadi eɗena mbiyaɓe teda nde ɓe battata hakkillaji ɓe usta dogduji ɗi ɓe jara jaam jaam saabu kay ɗo saaha joni yoga e laaɓi ɗi woni tigui koye fewnitede suwa gasde kadi ko saaha julde wona noon ene mbiya tan sofereɓeɓe yo tinno nde jarata jaam jaam yarude seese haɗata yettade ha joni kabaruji men ɗemgal pula senu mem to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Mohamed Boun Abdallah Dionne men ɗo wonde hoole jagoɗɗe leydi Sénégal jaltuɗo aduna to Paris lamorgo leydi France ko ñande talata goski makko artirte e nder Sénégal ko ñande altini noon woni ko wiyete levé du corps to hôpital de la Pitié Salpêtrière mo Paris ko talata sanga 14h25 goski ki yettoto to Dakar ɓe kalani taw noon hol ñalawma mo foti wirede eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo harnam aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen réseau féministe woni tigui fedde rewɓe walla fedde dariɓe ko fate haqeji rewɓe nder leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde ɓe beltaki kay hay ndiga e gouvernement gadanomo Bassirou Diomaye Faye ɓe kolliri wonde ɓe jiitaki hen koye mabɓe haydara saabu e nder nogas joyo ministére walla nogas joyo ministre suɓaɓe jagoɗo suɓaɓe ko nayo tan goni hen rewɓe heddiɓe kala ko worɓe e nder secrétaire uji joyi d'état ɓe kadi ɓe jiitaki hen koye mabɓe ɓe kolliri noon e nder oɗo gouvernement rewɓe ene mbayni tan e nder temedere kala ko 13,33% woni hen rewɓe ɓe kolliri noon e oɗo saaha e caggal eɗo saaha noon Sénégal tigui sohli ko gouvernement de parité woni tigui rewɓe mbawa yitade hen koye mumen hano hannirta ni ko ɗum kadi hani wonde koɓe ko ɗum kadi hani wonde ko ɗum kadi woni koɓe namdi e oɗo gouvernement biyo taw kadi ko biyo ko gouvernement de justice et gouvernement social kono noon oɗo gouvernement ɓe kolliri tigui wona gouvernement justice saabu kaye rewɓe jiitaki hen koye mumen eɓe ciftina laamu ngu kadi wonde rewɓe ko feccere e population mo leydi Sénégal constitution leydi Sénégal noon wi tigui ko yo rewɓe e worɓe kala yo pot kañumen poti to banggue loi ko kañumen foof poti haqqeji mumen banggue droit ɓe kolliri kadi wonde ɓe beltaki ko wayla inde ko wayla kay inde noddirte nonde ministère de la femme de la famille et de l'équité et du développement communautaire watta kay ministère joni watta ko ministère de la famille et de solidarité ɓe erima hoolejo leydi ndi noon nde rewɓe ɓeydete tigui e nder oɗon gouvernement nde inde nde kadi artata hono no worno ko adi gila hanki tawa hande arani ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni accident musɗo waɗi e dow lawol ummade Linguére faade Matam accident o ko aset hanki ɗum waɗi o waɗi ɗon mayɓe ɗiɗo yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittari men e barmuɓe sappo woɗɓe accident o noon waɗi ko sara wuuro wiyetego Barkeji ko défaillance mécanique noon ko kañum saabi oɗon accident ko auto mo hinde 4x4 kañum tigui on noon fano tigui ko luuma e nder département mo Matam ko on auto tigui yani ha waɗi tallobirga mbiɗen yimɓe ɗiɗo walla mbiɗen waɗi tigui yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen mayɓe ɓe noon e barmuɓe kala nawama to hôpital Magatte Lô mo Linguére ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder ladde Kolda ko goski gorko goto goski gorko goto yiita toon ine taw goski ki yama tigui tawi ko fuɗɗima gamotinde ki tawa tigui koye hakkude wuuro witego Sare Samba Cikka e ko Kolda dadi ɓe notitima hen mbaɗi constat mumen ɓe mbaɗi constat mumen ko ɗon ko aynaɓe noon kañuma en tigui idi tigui yitude goski ki kañumen mbawi habrude yimɓe ha laamu ngu wawi arde wadde constat mumen enquête o noon udditama hen goski noon tawa tigui toki yiita ɗo ɓuuri wattade ko wuuro witego Maribe Fodé ha joni kabaruji men ɗemgal e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni région de Thiès ina jeeya kay e région ngaji ɓurɗi yiitade koye mumen e nder oɗo gouvernement kesso ɓe keeɓi
heeɓi ministére uji jeeɗiɗi hen ministére uji nayi noon koye nder wuuro Thiès ngo e hoore mum jeeya ɗino ministére uji jeeɗiɗi noon tawi kadi hen ɗiɗo ko généraux ji e nder ɓeɗo ene tawe hen Serigne Gueye Diop kañum woni ministre de l'industrie et du commerce ko kanko kadi woni maire mo Sandiara ene tawe hen Aliou Sall noon jeeyakoto Kombolo kañum woni ministre de la communication Alioune Diouna kañum woni ministre des microfinance jeeyako legal bitengal calit so tawi ko général Biram Diop kañum woni ministre des forces armées woni ministre kalfina ko fati koninkoɓe kañum wondude procureur Ousmane Diagne on waɗama ministre kalfinaɗo ko fati e ñawoje e général Jean Baptiste Tine on waɗama jagogal kalfinagal ko fati e gueɗe nder leydi o jeeya koto nokku biteɗo nokku biteɗo po ñen ene wayno kadi e tawe hen biteɗo Bira Souley Diop on ko ministre du pétrole du mine et de l'énergie o jeeya koto nokku biteɗo Taki e kawo e ɓeɗo kala noon limtuɗen ɗo jiya tigui koye nder région de Thiès ha joni ko ɗiɗi Sénégal keddoɗen Mouhamadou Lo o ɓuuri lollide noon ko fiye Lo kañum ardi ko kañum woni coordinateur mouvement yakare o waɗi tigui ha darima ha inde makko wawi tigui windede ha inde makko wawi windede e wawi limtede kay e ɓene dariɓe wadde golle payɗin no fewi e nder Dagana o addi toon noon o addani wuuro ngo noon ha tengti juma wuuro ngo ko matériel taw ko matériel sonorisation dernière génération kesse pulo jaaduɗo e jamanu jaaru oɗon matériel ene qime ha million ngaji ɗiɗi taw ko franc CFA matériel o noon tawe hen ko wayno ko wiyete o parleur uji moƴƴi woni bafluji moƴƴi wondude micro ji ittek wondude e ampli molanteɗo Allah ko matériel studio d'enregistrement timmuɗo ko matériel noon mo wuuro ngo sohli ɗiɗo duuɓi kala saabu kayne teska sabu kay eɓe teska ɗiɗo duuɓi kala eɓe jogo ko fate caɗele sonorisation almami ratiba wuuro ngo noon wuuro Dagana ngo o holliri hen weltare makko mawno no fewi e dow inde wuuro ngo kala o jarni o mantino fewi o donima oɗon biteɗo violo saabu kay o holliri wonde kay o wi Dagana serani kay ha o wi kay Dagana e oɗo saaha joni séri ha laaɓi kay e ko kala ko fate caɗele sonorisation saabu kay kala gammuji woni mawludaji walla kala ziyaruji walla kala kay kala walla tigui kala ko wate pumirgal ko wayno julde taske e julde korka kala walla ko fate juulal juma ɗiɗo saaha ɗiɗo nokku sahaji kala eɓe cohla matériel de sonorisation eɓe jogotono hen caɗele kono e oɗo saaha joni kam ɗum ɗon wonti tindola o holliri noon wonde violo wona kay gollo lawol gadnol tan waɗi golle paydinde faade wuuro ngo eɓe ɗamini kadi so tawi gurdam ne wodi so tawi mayde ɗanima ɗum wonata lawol makko kadi cakkitigol kamɓe foof noon ɓe ndenti ɓe doni momo kaye nde Allah ɓeydata barke e gurdam makko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to wuuro teddungo to Madina Gounass noon kala aljuma cakkitiɗo e nder lewru korka refto alquranul karima ene heewi waɗede e nder less caali ceerno to Madina Gounass ma en ketto cimtola musidɗo men sehil men hono Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ghalii Abuu Bah kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass eɗen gandi kala ñande aljuma cakkitto e lewru korka en heewi waɗede refto alqunal karim ɗon ɗo caali ceerno ɗo e tuteddungo Madina Gounass. Allah waɗi hikka noon winditama fodde 137 almudo alqunal karim ɓe hen ko renɓe ɓe hen ko ɓarɓe ɓe hen ko jofnu ɓe hen ko dursutoɓe yoga hispaji wadde noon wonni ceerno weltare no fewi wonde kadi juuɓe kala weltare e lomtogol noon ceerno Ibn Oumar ceerno juuɓe kala beltima hen no fewi gandi deke alhamdulillah bil alamina urtugol Madina Gounass ina jangge no moƴƴi ina jangge ɗemgal Allah subhanahu wa taala won alqur'anil karim o wadde noon bandiraɓe kala beltima sanne hen guiɗe kadi ha tengti eɓen jinnaɓe sukaɓe e jinnaɓe almuɓe jangguɓe kamɓe kala beltima hen no fewi kono kadi hirjinama nde ertoto wadde ni
waɗa feere ƴetta ɓiyum nanda ɗum jangde oil karim nde wonno kañum woni fof nde wonno an janguinowo an janguinanteɗo e an almuɗo onon kala ndendi gole ɗe ha wawa rewde lawol nde wonno kamɓe reftuɓe kala koye duuɗe ceertuɗe ɓe janggi ɓe hen ko daga Rasulahi ɓe ko siwaɓe ɓe ko neere koye duuɗe ceertuɗe ɓe fof dendina gadda yeeso ceerno hulɗo weltare koto kadi Ghalii Abou Bah fodde kadi almuɓe yonɓe toɓɓanama ba e on ñalawma aljuma hanki o e yeeso ceerno e yeeso ceerno ɓe kala e kuuɓal mandaɓe kala keeɓi hen weltare sanne Ghalii Abou Bah eɗen gandi ɗo Madina Gounass seeɗen ɓe kennani caggal jangde pulaar nde ko ɗum saabi jangde pulaar nde kamen kadi juɗɗe ene keewi kono kadi e nder mabɓe ɓe toɗɗima fodde almuɓe tato jangguɓe pulaar ha mbattiɗe binde ha janggue defte diine ɗe kañum kadi gaari deftima yeeso ceerno oɗa refti ko laaɓal oɗa refti ko damal tawhid oɗa refti ko damal salliga wadde noon wonni ka joni seeɗen ɓe weltare gandi wadde an neɗɗo o so yi hankkadi hayde duuɓi sappo e jeetato nogas soyde o hankkadi ɓuuranga ɗeɓi deddema wadde sa faati pulaar o ma heɓɓitu ko heewi nde wonno defte diine hannde hamdoulillahi mina e ballal ceerno Djelal Diine defte diine ene binda taw koye pulaar laaɓɗo ceerno winda hen eɗen gandi kanko ceerno Seydou o wino sa ƴetti ɓiye mo anda haydara arokki ceerno mo ala haydara arokkani ceerno haydara wadde ɓiye so arti addani haydara hol haala haydara Ghalii Abou Bah mi salmini junimama no feewi ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu utinama Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi en donima ceerno nde Allah jonnata balɗe makko moƴƴina battane makko kanko e dendagal ɓesguji men e dendagal tawteɓe e wuuro teddugo Madina Gounass ngo kala hono ceerno men hono Ndiaye Saydou Amadou ene heewide woni wonde human bindi wona mo yiyata bindi ko ala komo yiyata bindi e ɗemgal muɗum ɗum noon janggude pulaar ha wawa kadi saktude ɗemɗe gueɗɗe ɗe wawa tigui firtude ɗemgal mum ko hunde wande fayida no fewi eɗen jetta eɗen jarna dendagal duuɗe e dendagal seereɓe jangguinoɓe ɗemgal pulaar tawa kadi ko dowlugal dollar e nder wuuro men teddugo to Madina Gounass ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to Madina Gounass ko tabal mbatten payon to leydi Mali noon kene wona joni balɗe yoga e leeɗe tawateɗe nder Bamako lamorgo leydi ndi ene tawe e ɗom ka cattuko no fewi saabu wuromi gaji mabɓe koko joori konga ha tengti noon e nder commune biteɗo commune 6 mo Bamako kuppiraji ndiyam noon tampini ɓesguji ɗi no fewi ete société kalfinaɗo ko fati diƴƴe woni kalfinaɗo ko fati ndiyam e nder leydi Mali société biteɗo SOMAGEP e sa nana tigui muuɗi mum ko ene deeƴi ha ɗo hay konngol gotol ala ko yalti andinde yimɓeɓe kay holko saabi ɗiɗon kuppiraji ko kaya mbeya musno no fewi tawate oɗo saaha joni e nder yoga e ɗeɗon leeɗe teskama noon ko oɗo saaha ko saaha nguleki cattuki tawate to noon ko saaha lewru korka kadi mo yimɓe ɓuuri hatojinde e ndiyam koye on saaha ɗiɗon robinaji ɗeɗon leeɗe jogui kuppiraji ndiyam yoga yimɓe kay e oɗo saaha joni dutti tigui koye boyli goppanodi ko ɓooyi ko hen dutti yoga e mabɓe kadi mbalat tigui walla ñallata kirat tigui ko ƴekkude bidongaji e siwoji jaaha kilométre uji juɗɗi kay ƴewde so tawi ma keɓɓa kay diƴƴe seeɗa ko mbawi kay humtorade e ko mbawi salligirade ɗum noon ko caɗele mawde no fewi wonande kay lamorgo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande aljuma ɓennuɗo naya lewru avril ndu gonɗen ndu colonel Assimi Goïta kañum woni horejo transition leydi Mali o bismima o joddima e sete timmuɗo taw ko ummoriɓe to leydi Tchad e gardogol biteɗo Mahamad Souyouti Ababacar kañum woni ministre de l'économie du plan et de la coopération internationale mo leydi Tchad mujibu jillugu noon ko yidde kay ñasade galle cihlagal hakkude leydi ɗe ɗiɗi e nder sete Tchad naɓe o noon en tawe hen madame Fatimete Goukouni on woni ministre de l'aviation civile kañum e wondude ambassadeur Adouma Youmousouni wondude ɓeɗo noon ɓe mbeeɗi colonel Assimi Goïta ɓatake taw ko ɓatake bindaɗo ɓatake dariɗo ummorade kay en nando makko sehil makko Mamadou Idrissa Déby Itnoum taw ko horejo transition leydi Tchad windimo kanko colonel Assimi Goïta ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar
ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni laamu transition ngu leydi Mali ɓe mbaɗi erango e mbadi communiqué e nder faade kayi erango noon ko faade dendagal pelle woni mouvement ji ko wayno kayi taw ko sifodirnoɓe ko fate accord de paix membre uji ɓen noon ko wayno membre des anciens mouvement tigui signataire woni tigui membre des anciens mouvement signataire nden gartirta kayi autoji laamu tottuno ɗumen tawa ko autoji ɗiɓe mbaɗano e disposition ɗe gartirta ko ɓuuri yawde e yaccade ɗen noon ɓe ɓe dokka noon ko au plus tard kayi so leeli ɗo e sappo joyi lewru avril gonɗen ɗum ya taw mone mabɓe kala artiri ɗiɗon autoji mbaɗanoɗi e juuɗe mabɓe ɗen mouvement ji noon woni tigui jofafiɗe endu noon koko wayno ɗeɗo mouvement ji ko wayno catala bitegal CSA walla catala bitegal CTS e wiyeteɓe MOC e wiyeteɓe MOV e wiyeteɓe CNDDR e catala bitegal CNI wondude e catala bitegal CNRS RSS wondude e catala bitegal CRDS e autorité ji intermédiaire e conseiller ji spéciaux ɓeɗo kala tottunoɓe werlaji laamu ngu rokkiɓe délai ɗo e sappo joyi yoɓe gartira autoji ɗi so tawi ɓe gartirani laamu ngu koko hutorto doole gam kay heptude ɗiɗon autoji arta e juuɗe laamu hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sennumima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso sebbitiɓe mbaɗi jangu mumen e nder camp militaire to wuuro witengo Tori ene tawe nder province mo Tabua e nder province mo Tabua ko famɗi kala ɓe mbaɗi fodde capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo tawi hen capantati ɗiɗo ko civil en sappo e jeegomo ko dadiɓe nogas joyi ko witeɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie woni yerlitiɓe gam rende wallodirde laamu ngu rende leydi men nden noon kamɓe seɓɓitiɓe ɓe mbaɗi jangu mabɓe nder camp teskama noon fodde waktu timmuɗo 1 heure timmuɗo ko garmi garaɓe mbaddata e koninkoɓe e nder camp caggal ɗum noon ɓe mbawi tigui yaade e nder wuuro ngo ɓe ƴetti dendagal koɓe cohluno ɓe gujji e nder wuuro ngo koɓe cohluno kala ɓe garti ɗon e nder camp o ɓe ƴetti arma moɓe cohli ɓe jaadi hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sennumima to leydi Burkina koto leydi Mali paɗen leydi Cameroun paɗen to leydi Cameroun koko hulɓini waɗi toon koto leegal bitengol Marouare deuxiéme arrondissement de Garoua to leydi Cameroun ko debbo goto biyetenoɗo Mbali Dama Rabika wara tawi kadi ala barɗomo so wona ɓiyi komo duuɓi sappo e jeeɗiɗi mo sawno lebbi jeenayyi o ngati were musalla ngati were o nehi ɗum ha fotini ko on tigui rutti yoɓi fittanu makko on noon ene wiye Amila Iliyasu o fi yummiraɗo o noon ko o fi ɗum tigui ko ha baɗle mum ha heddi hen ha hawri e ladialam ɓe dugduno noon koko faddi kay o dugduno noon kanko yummiraɗo o tumno tigui ko ɓiɗɗo kañum tigui wujji halis makko ƴetti halis makko sodoy kay ko fate drogue walla tigui ko fate jaram ɗaynowam o dugdi noon ɓiɗɗo o kañum rutti e yummiraɗo fi ɗum piggal muskal no fewi ha tigui hoti e jomuma ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar keddo Afrique alano mbatten so wona jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu a salminama a juurama. en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e nder dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Benin. Rikiya Madougou ko cokaɗo gila ujunaji 2020 ko lundiyanke taƴanaɗo duuɓi 20 gam tumedemo ceɓɓitagol o woytima noon e ɗeɗo oɗo dumunna gorko makko toon to Dumbudu to o wiidoy amo haɗa jokkodirde e ɓesgu makko e ɓoggol téléphone e wonde kadi e cafrowomo kadi o yiyata ɗum aroɓe kadi yiilademo toon to Dumbudu to kadi ɓen ene kaɗa ɓen yettademo o wi ɗum noon amo woytiri ɗum tigi nde ɓen mbaɗa feere newnanamo o wawa jokkodirde e ɓesgu ngu hani e cafrowomo hani e aroɓe yiilademo ɗon nde tawno ko ɗum fodde makko toon to Rwanda to ndeyi ko gila 7 lewru hono avril 1994
toon dey ko perɓodiral wonɗon hakkude leƴƴi ɓen noddirteɓe hono tutsi en kamɓe dey mboma toon bomal ngol musgol no feewi e nder temedere ñalawma woni lebbi tati e balɗe sappo fodde temedde jeetati ujunere mbawi kadi tawde ko warede e ngol ɗon leñol ɗum noon hikka noon e hirade ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi waɗi duuɓi capanɗe tati ene wayno ko aɓe ciftoro e kala saaha so tawi wonde ñalawma oɗo ari e nder hitande ɓe mbawa kadi kono siftorde ɓen waraɓe ɗon on noon gaddiɗo hono leydi ndi Rwanda biyeteɗo hono Paul Kagame wonude e joom suudu mum biyeteɗo Jeannette Kagame mbawi kay e ñalawma guila hanki o ha e ñalawma hande o ɓe goni tan dey koye jaɓɓade e ɓen hoɓɓe fodde kay 16 ɓen ardiɓe hono leyɗele ma mbaw hono kadi ummade leyɗele men gara toon to Kigali to gam tafo oɗo ñalawma taw kadi ko ganduɗa ko pittali yimɓe foof ene miijo e haqqillaji ene miijo e nguɗo taw kadi ngal ɗo perɓodiral bannogal toon hani e délétion ngaji ma mbaw umma toon e wonɗe leyɗele Afrique du Sud république on tchèque en Éthiopie en ɓeɗo foof mbawi adde kono guila hanki ene sabba noon e ɓen taw kadi ko ardiɓe leyɗele ma mbaw tawtorede kay wona oɗo ñalaw Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj ko siftorde e wonde ko wayni yimɓe ɓuuri hewɓe e mbardani amdan tan e belade e perɓodiral hono leƴƴi Bluetooth connected ɓe mbaɗi erango e wawde kay wiide wona rafi nodduteɗo hono choléra ene tampini toon to gomanaɓe ɗum noon eɓe mbawa ɓe kolliti kadi dole mabɓe kattanaɗe ɓe ɗum noon ko médecins sans frontiére e wiide kay ɓuuriɓe dole no feewi ene han kadi pandorɗe mabɓe ɗe foof gam falade oɗo rafi ha wasde rebde e nder taw kadi ko leydi ndi ɗum noon ko aɓe eri nde ɓe ballatote e hen no feewi to Cameroun to dey ko hakkude ɓen ardiɓe kono fédération taw kadi ko leydi Cameroun hakkude mum gouvernement o ɗum de ko pooɗe ndire pooɗe Ndouré hakkude Samuel Eto'o gardiɗo kadi taw kadi ko fédération mo football o caggal kay de gouvernement o toɗɗi ene waylata ko oɗo belge nodduteɗo hono Marc Brice yo lomto ono Roberto ngo to e gardingu keppu mabɓe ɗum noon ɓe mbi wonde ko ɓe jaadani e nguɗo kadi koɓe mbaɗi ko gouvernement waɗi ko ɓe jaadani hen ɗum noon ko hakkude mabɓe e Samuel Eto'o ɗum ɗo ko poɗodire e fédération Ghalii Abuu Bah ko ɗum de tugguiɗon e defre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koydade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ko masaɗogo gam weltare Ayamu TV Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi en ñaguima hettiyankoɓe noon e caɗele taw ko banggue technique kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men joolam jaabiri ko leydi Israël ko alet hande o ɓamtata kaldigal e mbadi kay négociation woni gostodiral hakkude otage uji wondude e prisonnier ji hakkude kay catala bitegal Hamas hakkude mum e laamu Israël kaldigal ngal noon waɗata koto toon to Caire e nder leydi Égypte lebbi jeegom joni alata hande o naɗen e lewru jeeɗiɓiru ko kay ko guerre musɗo hakkude Israël e Hamas aleda hande o noon leydi Israël laamu leydi Israël holliri tigui wonde kay ɓe puɗɗima yaltinde dadiɓe mabɓe hewɓe to banggue worgo e nder hettere witene Gaza woni sidde de Gaza ha tengti noon to wuuro witego Khan Younes noon ɗon gandi ko wuuro kay ɓuurgo bonnede ɓuurgo boomade no feewi e nder guerre he saabu jamma e ñalawma kala laaɗi diwoje e koninkoɓe mabɓe armée de terre ene mbaɗa toon bombardement ji musdi no feewi toon noon wonno toon ko 98e division militaire Israël naɓe ɓen gonno toon to Khan Younes ɓe ummima toon ha laaɓi e oɗo saaha joni ɓe puɗɗima yaltude wuuro ngo ha joni ko leydi Israël puɗɗoɗen keddoten ha joni aset hanki o yimɓe hewɓe taw ko Israël naɓe mbaɗi tigui moɓodiral mumen to place de la démocratie wadde seppo hollirde metti mumen kay faade e Ben Yamina Netanyahu gardiɗo leydi mabɓe ndi kay e oɗo saaha joni hollirde kay wonde ɓe beltaki e laamu mum haydara ɓe beltaki kadi haydara e
e oɗo guerre ɓe kolliri noon ɓe to Tel Aviv fodde temedere ujunere neɗɗo ko ɓen woni walɓe toon wa moɓodiral mumen e seppo mumen tawa kadi ala ko ɓen namdi oɗo saaha joni so wona kayi yo ɓen yaminetene yawo ɓaade wawa jogade leydi ndi ɗe ummoto e gardigo leydi ndi ha laaɓa nde subgoji kayi mbaɗata ko anticipé mbaɗete nder leydi he ɓe kolliri noon alede hande o leydi ndi naati e lewru wattoru jeeɗiɓiru ko kay ko guerre hakkude mabɓe e Hamas kono tugguide en faade oɗo saaha joni wonno sababu guerre o ko yidde yaltinde ɓiltude otage uji kono hay otage goto ala tigui moɓe jaltini moɓe ɓilti e juuɗe Hamas tawi kay wona e mbadi kaldigal ɗum noon ɓe erima laamu ngu kay e oɗo saaha joni nde yaɓɓata nde waylata jaɓɓala mbatta haysino koto banggue négociation woni kaldigal beele kay ɓeɗo temedere e nogas jeenayo otage heddiɓe e juuɗe Hamas ɓe gonno ko temedde 50 hen 34 mbasi pittali men e nder guerre he heddi oɗo saaha joni ko temedere nogas jeenayo otage heddi e juuɗe Hamas beele ne mbawa goppitede gartam e famille aji men tawa ene celli ene kiisi ko ɗum tigui woni mujibo ngoɗon seppo ko ɗum woni kadi koɓe namdi e oɗo saaha joni ha joni habaruji men jolam jaɓiri koto royaume ini paaɗena to royaume ini noon holliri wonde kay ɓe nuldi bateau ona bateau nana e lawol taw ko bateau royal biteɗo navire royal navire o noon woni bateau ɓe mbiyata ɗum ko navi on bateau noon ko addude kay ballal ko fati guura woni aide humanitaire faade Gaza naɓe woni tigui Palestine naɓe tawateɓe e nder falde Gaza tawi tigui oɗon bateau o rewata koye couloir humanitaire nokku udditagol lawol udditagol addo balle e nokku wuuro leydi witedi Chypre ko gouvernement o noon holliri gouvernement mo royaume ini kañum tigui holliri kabaru o ñalawma hande o ɓe kolliri wonde bateau ummima e oɗo saaha joni nayi lawol ɓoyata tigui ma o yetto toon to Gaza tawa ala ko addata sowona balle woni aide humanitaire fabade kay e oɗo saaha joni ɓeɗon taw ko Palestine naɓe Gaza naɓe tawateɓe kaya mbeya e oɗo saaha kala oɗon jiiya image uji nate musa no fewi sukaɓe tawa ko wonduɓe e heegue sukaɓe nattuɓe wawde yiide walla nattuɓe wawde joɗade e mawɓe kala tawa ala ko saabi ɗum so wona oɗo guerre musɗo fodde hande lebbi jeeɗiɗi musidɓe tedduɓe ko weli dumata ko gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo to wuuro teddugo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo so tawi ko kaɓirɗe ha mbawon yiide to banggue nete bosoje ko miñi men Saydou Abou Bah ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sar ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on